Ummatore assalamu alaikum. Barka men be wakkatire nde. Barka men bo be lorgo fotta nder taskaraji Kode Radio International. Ɗum wowi waddango on taskaraji nde weti fu iga jamdi 8 ha yago jamdi 8:15 jemma. Waktuji Nigeria, Niger, Cameroon be nanta Chadi. Ɗum min mo moɗon Umar Aliyu ardata waddango on taskaraji amin ɗi hande. Jenayabre lewru August hitande 2025. Nder taskaraji ɗimin taskitani on hande ni wodi taskara durngol e demal. Nonnon bo banko wowa kala yande asawe fu Ayuba Lamiɗo Munyal waddanan on taskara kofli asawere. Taskaraji ɗin fu ngaranan on ɓawo mi jangani en kubaruji duniya. Aran da ko e kubaruji ɗin. Nder kubaruji lesdi Nigeria on nanan ministajo hakkilano shanu durngol ɓoymajo ha lesdi Nigeria Mr. Audu Ogbe mainama. Nder kubaruji lesɗe Afrika bo on nanan gwamnati lesdi Niger jafti wasirde kangeri nde kompaniwa lesdi Australia ɗo doggina ha lesdi ndin. Nder kubaruji duniya luttuɗi bo on nanan ɗum waɗi hawrinde hewtugo duuɓi 18 be ko lesdi Amerika yarani lesdi Japan kippol be balmi nuclear. Jotta bo da kubaruji ɗin ɗi fumaji. Ministajo hakkilano shanu durngol be demal ɓoymajo ha lesdi Nigeria Chief Audu Ogbe mainama. O maayi o ɗo mari duuɓi 78. Nder andinore nde iyalu maiɗo on wurtini wi o maayi hande jenayabre lewru August hitande 2025. Andinore man ɓesdi wi'ugo o maayi ɓawo yiidugo be nyawu dammungu. Nden ɓe mbi ɓe tammi ngurtingo bayanu dow no ɗum dogginirta jana'iza maako. Chief Audu Ogbe fuɗɗi nastugo siyasa ha hitande 1979 ha o laati wakilijo diwal Benue ha majalisaru wakili en lesdi ndin. O suɓama ha majalisaru ndun dow darnde ballowo ardiɗo maaru. Iga ɓawo o jogi korowal ministaku nde 3. Aran iga yake laamu Shehu Shagari, nden nde ɗiɗabre be tatabre bo yake laamu Buhari. Nonnon bo o meɗi ardango jam'iya PDP ha jaman laamu Obasanjo. Kubaruwol gurtingol iga hukuma pamara Bukuyum ha diwal Zamfara laatingal ha woyla lesdi Nigeria andini dow saggarle en bari hokkoɓe rento 13 ha wuro Adapka yake ɓe ɗonno dow kuuɗe rentuki nokkure nden. Saggarle en majum jari kippol man on Kenya Jumɓare, nden ɓe kadi ɗum nasta ɗum hosa mbaraɓe ɓen ngam waɗanki ɓe jana'iza. Honorable Hamisu Faru on laati wakilijo mo wakilti fombina Bukuyum. O ewni dow gwamnati mobgal lesdi yarana ummatore mako wallinde ngam illa kan sati masin. O ɓesdi wi'ugo ummatore mako ɗon nder fitina, yi'ugo rentoɓe gallure nden on ɗum bari. So ni ɓe keɓai wallinde gwamnati mobgal lesdi, wala ko luttani ɓe jotta kam so da fayugo. Nden o wi geɓe 17 ha temerre nder gallure fombina Bukuyum fuu saggarle en on ɗo doggina laamu. Ngam man o tori gwamnati mobgal lesdi yerɓa piroje konu jaha futtina rongude saggarle en ha nder laɗɗe taariɗe Bukuyum majum fuu. Gwamnati les ardungal soje en ha lesdi Niger jafti nokkure ma pindire laatinde kayre tan ha ɗum wasata kangeri ha lesdi Niger. Nokkure bo nde kompaniwa lesdi Australia dogginta. Jabruɗe ɗen kosama ngam kompaniwa majum yewi didaɗi lesdi ndin. Kompaniwa majum bi'etenga McKennel ɗo doggina wasugo kangeri ha ngaska man iga hitande 2019. Amma kadi gwamnati lesdi Niger tumi kompaniwa majum be soinde hebbitingo alkawal watugo cede ko hewti dola Amerika miliyon 10 ngam mo'itingo jahargal kuuɗe wasugo kangeri majum.
hunde bo nde toski shanu risku lesdi ndin. Ko ha nder lewru Julai ɗo fuu, gwamnati lesdi Niger man jafti pelel wasugo njamdi uranium iga kompaniwa Orano maral lesdi Faransa. Ɗum waɗi moftorde dalila hewtugo duuɓi 18 be ko lesdi Amerika yarani gallure Nagasaki ha lesdi Japan kippol be balmi nukiliya nde ɗiɗabre. Hawrinde majum fuɗɗirama be de'itiggo shiru bakinta mintiyel gotel, nden lenguru ha coci malla bo misiyonji wuro ngon ɗiɗi fu fiyi wakkatire woore, hunde nde meɗaka waɗego. Ɗum waɗi non on bo ngam sappugo ummatore duniya kauta hoore ngam waddugo jonde jam ha nder lesɗe duniya. Ɗum hiisi kippol nukiliya man mbari yimɓe ko hewti 17,400. Kippol man on bo walliti ha waddugo ragare konu duniya ɗiɗaɓo. Ɓurna ɓe yeeɗi ha kippol man fuu giidi be nyawu kansa iyam be nyawuji goɗɗi kalluɗi dalila iftu nukiliya. Kerol kubaruji ɗin bo'itine jonde moɗon ngam heɗitigo taskaraji amin luttuɗi. Kerol kubaruji ɗin jotta bo sai bo'itinon jonde moɗon ngam heɗitigo taskaraji ɗi min taskitani on kikiɗe hande man. Minon ka wala ko min poti min bi'a ay on arti on timmini Kode Radio International kam sai yettore tan, sai yettore. Allah accu on, Allah wallu on, Allah hawtu hoore meɗen, Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako. Nder taskaraji ɗi min taskitani on kikiɗe hande man ni, aran en fuɗɗiran be taskara durngol e demal hawtade be Ayuba Lamiɗo Munyal. Heɗitoɓe assalamu alaikum, barka min belorki fotta moɗon nder taskaran durngol e demal. Taskaran kamin darata hunde ko memani durngol e demal. To on numtani nder taskaran amin kaswere salinde, min puɗɗi waddonoyki on gewta e fulɓe joɗiɓe nder diwal Benue. To min gaddani on gewta modiɓɓe ɗiɗo, wato modibbo Audi e modibbo Shu'aibu Usman. To darnde asawere min gaddanoy on gewta e modibbo Ahmad Shu'aibu, hanko ma joɗiɗo makurɗi lamorde diwal Benue. To nanaton ɓillaji ɗi fulɓe gidata ha nder diwal Benue. Diwal indingal wajje fitinaji hakkunde duroɓe e remoɓe. Inde an Ayuba Lamiɗo Munyal, ardoto e waddanoki on taskaran kam na i wonnoki wakkati. Nda modibbo Ahmad Shu'aibu. Ahmad Shu'aibu. Na'am, igatoyo joɗiɗa ketiwan ɗini. Inshallah mi joɗi jirde Benue ɗen gari Benue din mi joɗi. Na'am, makodi on. Inshallah. Na'am. To Ahmad Shu'aibu dotti diwal Benue ipida e fitinaji remoɓe e duroɓe. Yoɓɓe ma e gi'a gwamnati fu natti nder fitinaji ɗi e siyasa. Na'am. To an yi'iki maɗa ko gi'ata waddi ka fitina salika timmuki. To gaskiya alhamdulillahi konko mi wi'ata ko yahata e lesdi Benue e zahiri wi'ay in hakkude duroɓe e wato e demoɓe. So amma joni fellere nden nde wutake ɗum ɗo. Hakkude durayɓe e demoɓe min ngala goɗɗum probléme joni, min ngala goɗɗum damuwa joni sosai ba. Ginɗo non ko wondi non daga denno ɗo wondi min godi kama non no ɓen ɗa e bandiraɓe am meti. Woodi min kafake shugabanni en amin, hamɓe ma tibi ɓe godi jagorori en maɓɓe ɓangare demal e durgol. Don to in heɓi ira ɗum ɗon matsala eɓe kawta e ɗum moƴƴina lamari ɗum. To amman wato kama non no wato gwamnajo jippiɗo mo Benue, Na'am Samuel Otom, matsaloliji ɗi min fuskanti ɗo e leydi Benue, to de Allah jippinimo sai min keɓi sauƙi sosai. To ko so'oy ɗo lamari leydi Benue a gurguje ko mi wi'ata hanjum woni na in ɓangare wato durgol e demal ba. Wato kotsom laamiɓe tibi en sai jooɗi. A hefti? Ɓe jooɗi sai min nani ko ɓe gaɗi mitin ɓe kokki hulɓe kwana 14 ala Benue. Wala dalili asaweje ɗiɗi wala dalili wala goɗɗum. Ko an e wi'a wurta suudu ɗum ɗon dole a ƴamay ɗume woni dalili ko mi waɗi.
ko no. shikenan ha minon danyaɓe ɗo leydi Benue da nyaɓɓe amin ɗo kaka en amin ɗo ko to min andi wala ɗo sai leydi Benue sai min nani ɗo wi min kokkama kwana 14 bo kamma min andi min joɗodi hakkude demoɓe minon durayɓe demoɓe min joɗodi jam min meeɗa goɗɗo natta hakkude amin daga on ɗa e jippi sai min nani min ala leydi Benue sai min gaɗi mamaki lamari ɗum to daga ko ɓe mbi'i kan ɗon haala daga ɗon min dulli jonde jam kullum min nana ha ɓe nattiri ɗo laggani ɓe nayi ha ɓe nattiri ɗo laggani ɓe nayi goɗɗum ƙungiyaɓe kafi har ga Allah gwamnajo o mo joni mo wodi kokari imo wallito zaman lafiya sosai amma makarrabai en makko gaskiya giɗa jonde jam kude ɗin ɗum warti kama siyasa ɗum wartira yawa i fahimta an ɓe giɗi ɓe bonnanamo wato inde totto mo yaha tonton mo jarsho wato joɗorgal garaygal a heɓti to hanjum ɗuhum ɓe ummini lamari ɗuhum sosai gaskiya min fuskantake abubuwaji sosai daga min joɗi lesdi Benue wodi wonnere de min gaɗana balɗe gaɗa ɗum ɓuraki ko sati 2 daga min joɗi ɗo e tarihi min de ɗo min daña amma e tarihi min meeɗa min gaɗana ira den ɗo wonnere har ga Allah ko min toro Allah to itana min ira den ɗo wonnere asara jawdi di min gaɗi gaskiya min gaɗanama sosai wonnere sai dai kawai min toro Allah hokkamin jonde jam hokamma Allah to itana min ira den ɗo wonnere amma makasudi ɗuhum joni in siyasa in laamiɓe ɓe gargajiya hamɓe goni makasudi riccin zaman lafiya leydi Benue joni yawwa na'am to ɓawo laamiɓe wurtini nde andinore hokkuki fulɓe asaweje ɗiɗi dow ɓe burto diga diwal Benue na'am in ƴiya laabi tokkuɗon gin anduki ko waɗi ɓe kurtini ɗe ɗen ɗum wa'adi ɗum ɓe kokki fulɓe wodi goɗɗum ko fulɓe ɓen gaɗani ɓe ko bo a'a kawai non ninnan ko bo ɓawo ɓe kokki ɗe ɗen ɗume mataki kocciɗon gi yiki darniɗum na'am to andi hude ko ƴoyi daga to dow diyaje nattata ɗo amma alhamdulillah min jinjinano arɗojo amin arɗo risku alhamdulillahi mo waɗi hoɓɓasawa sosai dow bincikaki dow lamari ɗum dow bincikaki ɗume waɗi dalili ɗum waɗatami min wato ɗume amma harji mo waɗi bincike mo waɗi iya bincike denno ma de wala dalili ɗum ko mo heɓtayi komai wala goɗɗum dalili minon de sai dai min gi'a bonne a aikace kawai yawwa bonne a aikace to ayi waroki lamari ɗum waɗuki ɗum wodi balɗe no gaɗa ko nanɗa e wi'i way wongel gariyel tohon nattama wulama wayyel wata har ga Allah minon goni ɗo a heɓti non to nanɗa wi'a e wi'i numbers of people baraɓe iri misali mutum 200 na inno har ga Allah na inno hon ba yawwa hamɓe de ɓe farmakama ɓe gaɗi bo ɗum wari woɓɓe amma ɗum yarayi non no ɓe innirta denno ma lamari ɗum kama no mi wima in siyasa to denno ma ɓe keɓi ko ɓe ɗaɓɓitata a heɓti to har ga Allah ko waddantami minon damuwa to leydi Benue in kashi 3 na ɗaya laamiɓe ɗo to ɓe mbiyata hamɓe en leydi maɓɓe ko baƙojo wurto na ɗaya kenan na biyu to no ɓe dema ɓe saurarantako laabi joni ɗo ton to min mbarana nayi balɗe gaɗa ko joni jaɗa ɗo a tawa in ɗatoy kawai min tokkata min ɗatoy min kornanaka fellere ba ɗatoy kawai min tokkata ton to min duroyta yawwa na kamma bo na uku na ƙarshe babban kamma Musa Ali ɗum kenan babban tashin hankali ko waddanta min tashin hankali ɓe ƙungiya ɗum ɓe kafi nattanayi ɗum min ladde laggana min jawdi to ɓe tawi tokkuɗe jawdi ɓe bara'u to hanjum woni iya matsala amin amma minon joni ɓangare amin demoɓe to ladde min ngala matsala har ga Allah min ngala matsala min ɗohon min to min godi non no i wowi i wonna in biyo ɗum ɗohon imin gaɗa ɗum har joni bo kamma ɗum salorayi ba yawwa min ngala matsala ɗum amma matsala amin ɗum ƙungiya ɗum ɓe kafi nattoyi ɗum i wulaƙantano min jawdi wara min laggana min jawdi hanjum woni kawai matsala amin hen joni min to madalla heɗitoɓe tani on goyte yon keɗito suudu radio kode international wondu Abuja lamorde leydi Nigeria nder taskaran durgol idemal inanta min Ayuba Lami ɗum muñal joni da fawli yesso gewta an i Ahmad Shu'aibu Dotti to ngoy noddago gaɗanta ma'ana ardiɓe fulɓe ima gownati moggal leydi yiki kanjum woni gownati mawɗum ngam yiki waddi koytima nde hunde gen balɗe gaɗa ton to en numti ardiɗo leydi Nigeria hoore makko Bola Ahmed Tinubu o waddi gilla ha diwal Benue to o ma noddi fulɓe dow joɗo jam to ngoy noddango gaɗata gen yiki waddi ragare ɗi fitinaji
To alhamdulillah gaskiya noddago mi waɗata hanjum woni gaskiya har ga Allah tan to Najeriya ko wi'i yiɗa fu nder awa 24 ɗum huɓɓitata ɗum waɗe ko giɗa wutake salake awa 24 fu to yiɗande nam to komi noddata de gaskiya shugabanni en meɗen fulɓe hamɓe minon kan gaskiya ɗum civilian ɗum ɓuri sembe amin ba yawwa min nodda shugabanni en mawɓe inchallah ɓe natta lamari ɗum sosai ɓe natta lamari ɗum kama ɓe gaɗa bincike min gaɗa kyakkyawa waɗanay min adalci nam iya bayani ɗum mi waɗata kenan iya noddago mi waɗata kenan to ngoy noddago gaɗanta bandiraɓe fulɓe musamman joɗɗiɓe diwal Benin ngam yiki ɓe kakkilani samman gese iko nandi e majum ngam tabbitinki jonde jam. To ɗum fayni mi meta maimaito in har ga Allah na yiye bonkay to amman dai daga in wi in nodda ɗum imi nodda matasa en gonɓe leydi Benin gaba ɗaya minon duroyɓe har joni dai to min ƙetaro doka ɗum kafani min ɓangare nattuki gese denno ma iya majjum bo na hanjum waddantami matsala kama no mi wima nano yowwa na hanjum amman dai in ɓeyda in kiyayo mi nodda ɓe babban murya in ɓeyda in kiyayo amfani gese haɓe in ɓeyda in kiyayo madalla min jetti sosai na min godake sosai heɗitoɓe fu ɗo min gaddi ragare durngol demal kande asawere dow darde Modibbo Shu'aibu Dotti omin jewtidi iga makurɗi lamarde diwal Benin nden Ayuba Lamiɗo Muñal mbiyami on balen jam. Modibbo Ayuba a yettama amma kadi ta dayu ngam a lortan a waddana en taskara kofli asawere. Be amin jemma e nyalawma ton gostoro be gumbar radio mon domi taadi 49 nder Abuja ndarde goonyelde fu wala hendu ko hoshaki hite suudu radio Kode International sai ummatore konde min don gam onon ma gonden be amin. Amma foddeko nden nda taskara KRTV hautade be RFI fulfulde. helmere ko wotere wodani o debbo o jeeyaka France kadi o jibinani ɓiɓɓe sappo lawol gotol gila e yontere yawtude nde nate debbo goto cowiɗo ina jirlo e dow médiaji renduɗi ɓay yimɓe ɗen nati e ɗin vidéoji gandini wonde debbo o ko ɓiɗɗo Comore guurɗo toon to France kadi o jibini ɓiɓɓe sappo e saaha goto to Marseille. O kabaru sarima no fewi dow médiaji renduɗi saabu hawnademo kono ko kabaru mo wodani mo sellani ko nde toɓɓere gollidiɓe amen hertoriɓe firtude kumpite pene gaddanen hande nde yontere. Alou Seyni Ba caggal nde calminmami haalan en no o kabaru mo gonɗani hollira e dow médiaji renduɗi. nate e vidéoji kewɗi on debbo carami e dow médiaji renduɗi eɗen jiya debbo ina wondi e reedu mawdu sanni ha ɓurti kaduki saabu mawnugol reedu ndu jonde makko foof ko caɗele haala ko noon kam e yaadu makko e biyol ɓen ɓay yimɓe on kabaru mo wodani debbo o sawno ko ɓiɓɓe sappo o jibiniɓe to Marseille ñande goo lewru 7 ɓiru hitande ujunnaje 225 haɗani ɗon tan ɓe ɓeydi hen wonde o debbo moɓe mbi jeeya ko Comore kadi wiyete ko Amina heeɓi ballal mawgal ummorade e Emmanuel Macron hoorejo leydi France jibinde sukaɓe sappo lawol gotol e saaha goto so ɗum waɗino wonano ko hunde hawnide nde meeɗa yeyde e aduna o kono wittoji amen balli en yitude on debbo mo natti mum carate ɗe balɗe foof ɗin wittoji balli en kadi andude wonde ndun reedu haalatendu nana yirlo e dow médiaji renduɗi ko ina abbo hande ko ɓuuri lebbi 9 ɗum hollata tan ko reedu makko ndu e hoore muɗum wodani haala ko noon kam e jibindemo ɓiɓɓe sappo. Ko holɗum woodi wadde Alou Seyni holko pameten e ndu reedu? sababu nde gollorgol amen ballow min witude e nate biyetegel recherche image inversée min jiiti compte carɗo vidéoji ɗi foof inde on compte wiyete ko guddi o ɓayyinta ko vidéoji walla ni mbiya nate gam etade weltinde yimɓeɓe ko noon kadi e rokkude yimɓeɓe ko daari e ko kaali kanko ni e hoore makko ɓayyinde on vidéo o waɗi windande andinore wonde ko waɗata ko jalnika tan nde min daari lowdi compte makko o foof min tawi wonde vidéo debbo cowiɗo o mo aji ɓayyinde wonno ko e hitande ujunaji 224 no reedu ndu fonno gila nden ha joni ko noon tan ndu foti e vidéo mo sakkiti ɓayyinde e lewru 7 ɓiru hitande nde ɗo no gonɗen hay hunde waylaki hen ɗum firtata tan ko ɓuuri hande lebbi 9 ko nduɗon reedu nan wayno wayni tan haydara waylaki kadi paamen hunde wande ni hawnade so tawi waɗino médiaji aduna ɗi foof kalano hen kono ɗum waɗani jonnon Alou Seyni beele ɓayyinɓe o kabaru fenade ɓe gandama en keeɓi andude kontuji kewɗi caktuɗi nde fenade e dow TikTok
Instagram, Facebook, YouTube ina wondi e yoge dowlo e internet mbele ɓe panduri hen ko funtude yimɓe ɓe walla ɓe ganda hen hay hunde en mbawa jabtade ngal ɗon namdal kono ko laaɓi ko kam woni ɓen ƴettitɓe ɗin vidéoji ɓe ƴetti ɗum ko e lowdi oɗon compte biteɗo guddi hay hunde ala koɓe certi hen kadi hay goto e mabɓe rokkani dalilu bawɗo jamnude yimɓe ɓe koɓe kalata ko ndenne dey jeyɗo compte guddi o e hoore muɗum andinino wonde vidéoji makko ɗi waɗata ɗi ko jallirɗi tan ko wona ɗum ko wayni ina heewi wadde e dow médiaji renduɗi kono ha ɗo to kaleten ko laaɓi tan ina woodi woni debbo malinaji biyeteɗo Halima Sisi jibinnoɗo ɓiɓɓe jeenaw e hitande 2021 Maroc caggal kanko hay goto waɗani ko wayi hono ndani. Masha Allah. Jotta bo nda Ayuba Lamiɗo munyal lortake be taskara kofli Asawere. heɗitoɓe assalamu aleykum barka min belorki fotta moɗon nder taskaran kofli Asawere to min gaddone ton kofli ɗoɓe nder heɗitoɓe kode radio lildoytamin nden min ɓilana on nate feere feere to min gaynata mijoji mon dow nate ɗe hen hande ma min momon Ayuba Lamiɗo muñal ardoto e waddenoyki on taskaran kam na on niki wakkati da fuɗɗiren taskaran men kande Asawere modibbo arandejo wato Muhammad Mo Jalli. Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi kode jawleru KRI. Mi hofni on ko ɗuɗa Ayuba Lamiɗo muñal mi yiya maɓɓitani en jawleru ndu ngam mbeten fajirare hande alarba. To ɗum min momoɗon Muhammad Mo Jalli dayoyi nastider jawleru ndu to mi yi'a a jiɓilani en natal e lesɗo kam lemu ɗum wiyete be wolde amin lemu to amma bana ngawdere hassatan e ɓe mbiya ɗum lemu ngura to amma ɗum dow kam mi heftayi ɗume mi hofni dottijo mawɗo sobajo am mo mi ɓuri yiɗugo bana Saydou Maccu gonɗo Libreville Gabon mi hofnima mi wayrima mi hofni Abdallah Saudien taweteɗo Bertois Este mi hofni ko moyejo fu nanowo jawleru kofli mi hofni Ayuba Lamiɗo muñal mi hofni Aboubacar Malami Bagoɗo mi hofni kala journaliste en woɓe ha kode international Abuja be ɓe Kamaru on gettama on jarama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sakiraɓe tawdaɓe nder kode international Abuja. Mi Ayuba Lamiɗo muñal maɓɓitani en jawleru kobli to on fu sakiraɓe on komnama jamuji moɗon ƴamama yankomoye to wawi finugo fu Allah rokku en jonde jam hokka en yara pulako meɗen yeeso sakiraɓe on fu on komnama mi yi ko natal ngal Ayuba Lamiɗo muñal lildani en ko woni ɗo ley kam lalley hande no bandirawo meɗen o wi ɗon kam mino ma min mbiya ɗum lemu amma ko woni dow ton kam mi yita en ɗum mi yita fu in ɗum sakike moɗon Saleh Jallankejo gila lesdi Benin heeɓi wakkati homna on e ƴama jaam moɗon jaam to ko moye wawi tawego fu homnama jaam muɗum ƴamama sakiraɓe feere feere tawdaɓe ɗo o fu on komnama jamuji moɗon namdama. Fulɓe Sudan Chadi e Guini keɗiten kode international hato fulɓe Masina Burkina Faso fulɓe Mali Cameroon e Gambia keɗiten kode international fulɓe Fuuta Jalo Fuuta Toro Gabon Benin Garemma keɗiten kode international jogen Madina men jagen Pulaku yendu inna sana'aji bo jangen durande men international. To madalla heɗitoɓe ta'un goyte yon keɗito suudu radio kode international wondu Abuja lamorde leydi Nigeria nder taskaran kofli Asawere o mbawa lildoy kimin kofli mo nanta mijoji moɗon nder ka'a taskaran kala nyalande jeslare fu nder jawleru amin ndu wakkatire kofli KRI wondi WhatsApp joni nanda jokken taskaran kofli kam i kofli Modibbo Ahmadou
Bulai iga Douala leydi Kamaru. Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zawleru wakkatire kofliki RI Code International Abuja. On hoftama on yettama on ilanama hayruji a nokkuje no noni ko bana mi ilani hoore ɓiɓel Ayuba Lamiɗo moyel mi laawi a jippini en natal ha dow ɗon. Min foɓe leddi gawderi Adamawa Cameroun min ɗo ƴona ɗum lemu ngura min ƴonata ɗum. To Ayuba Lamiɗo moyel mi hofnima mi yelanma hayruji a nokkure nde a woni mi hofni Hadija Usmana Towari, mi hofni Promodake, mi hofni Umar Yaya Ganye tawete leddi Yola, mi hofni Muhammadu Sagari tawete leddi Yola, mi hofni Hamman tawete leddi Yola, mi hofni Hajji Hafsatu tawete leddi Yola, mi hofni Modibbo Murtala tawete leddi Yola, mi hofni Modibbo Usman Shehu tawete leddi Yola, mi hofni Alhaji Ref Umar tawete leddi Kowet, mi hofni Alhaji Abubakar tawete leddi Saudi Arabia gonɗo Madina, mi hofni Hajji Hafsatu tawete leddi Yola, mi hofni Lamiɗo Amadou Bello tawete leddi Chat Jammena, min sakike jon Amadou Mbulay tawete leddi Kamaru gonɗo Douala diwal mayo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Jawleru wakkatiji kofliki RI Allah ko on jamma comri on fu on yamdina Ayuba Lamiɗo munyal mi hofnima bo mi larina min be luttuɓe fu Iromo Dake en walani kadi on fu on hofnama mi hofni non sobiraɓeji non bana Saydou Maccu en, Amadou Tidjani en, non Abdallah Saudi en, to Aliou Ardo Labbare, Ali Dewa en, Ali Jaki on fu kadi on hofnama wala o be o Musa Andal to kadi ni minen ka ɗo min ɗo wiya ɗum ha ɗo kam lemu on ha fulfulde Kamaru ɗum lemu wodi kadi on fu on hofnama derɗirawo mon Aliou Dewa taweteɗo berniwol gawdere diwal Adamawa lesdi Cameroun hofnata on waɗanta on barka be ñalawmare nde alarba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derɗiraɓe am yiɗiɗiraɓe am tedduɓe tilimɓe barkante en wonɓe ha nder Jawleru Code Radio Abuja on hofnama on gilanama mobgal hayru har on towete fu goto accaɗo wala. Yawwa mi laari derɗiraɓe am ɗuɗɓe masin hagga en ɗo on hofnama sanne sanne derɗiraɓe am min laari on jippini amin on jippini amin lemu ngura min biyata ha gawdere ha leddi Adamawa kam ɓurna pat Cameroun kan lemu ni min biyata lemu ngura on min biyata ha leddi gawdere kam to on hofnama on gelanama mobgal hayru machallah. Mi laari derɗirawo wagga en ɗo Alhaji Aliyu mi hofnima be Alhaji Amadou Mbulay, mi hofnimon Lamiɗo Munyal, mi hofnima a yelanama mobgal hayru be kuuɗe ɗe aɗo huwana amin tilimɗe Allah warje hayru man. Mi hofnimon derɗiraɓe am kala mo woni nder dental ɗo on To heɗitoɓe ha ɗo min gaddi ragare taskaraji ɗi min taskitani on kikiɗe hande dow darnde wallitiɓe am taskaraji ɗin garani on bana no on nani moƴƴitinɗo taskara Ahmed Arab Abubakar Azare, kawtuɗo taskara nden ɓiliɗi Ibrahim Iromo Dake. Min Umar Aliyu wiyata on gonde be Code Radio nde weti fu.